Bab 265 ka Riyadu Salihina, darsu 1. Jawazu, ko dagagol, la'anu, huɗugol, ba'da ashabil ma'asi, yoga e yimɓe gejji, ghayral mu'ayyinin, ko alda e toɗɗaaɓe ɓen. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, ala, faame, la'natullahi ala zalimin. Wa qala ta'ala, fa addana mu'addinun, ewnotooɗo ewni, bayna, hakkunde, anna la'natullahi, kudde Allah ndi woni, ala zalimin. Wa sabata, tabiti fi sahihi, ko selli, anna Rasulallah, wonde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, qala, wi, la'ana Allahu, Allah huɗi, alwasilata, tokkuɗo sukundu e peɗa, wal mutawassilata, e tokkanaaɗo. Wa annahu, e ko woni, no Nelaaɗo kaala ɓe maaki, la'ana Allah, Allah huɗi, akila riba, ñaamɗo riba. Ayi, no woodi huɗeteeɓe tawa hino selli. Wa annahu, ko woni kanko Nelaaɗo kadi, la'ana al musawwirin, o huɗi ɓee ɗon mbaadinooɓe moƴƴinooɓe statue. Wa annahu, no Nelaaɗo kaala ɓe maaki, la'ana Allah, Allah huɗi man ghayyara manara al ard, o ɗo sansuɗo maandeeji leydi ndin, ay hududaha, keeri leydi ndin, sansa keeri ɗin, sottina keeri ɗin, ko aldaa e anndingol yimɓe ɓen janfo. Wa annahu, no Nelaaɗo kaala ɓe maaki, la'ana Allahu, Allah huɗi as-sariqa, ngujjo, yasriqul baydata, wujjoowo hay yeru woofoonde, na fere no ɓuri ɗum ɗon. Wa annahu, Nelaaɗo kaala ɓe maaki, la'ana Allah, Allah huɗi man la'ana walidayhi, kala huɗuɗo mawɓe mum. Wa la'ana Allah, Allah huɗi man dabaha, kala hirsirɗo li ghayrillahi, hara na fii Allah. Wa annahu, no Nelaaɗo kaala ɓe maaki, man ahdasa, kala fuɗɗitiiɗo fiiha, e ka diina, hadasan, fuɗɗitande, aw aawa, ma o werni, muhdisan, waɗoowo fuɗɗitande, fa alayhi, haray no fawi mo la'natullahi, kuddi Allah ndi, wal malaikati wan nasi ajmain. Wa annahu, no Nelaaɗo kaala ɓe maaki, Allahumma, ya an Allah, al an huɗu ri'ilan, ko wiyetee ko ri'il, en anndoya ko wiyetee ɗum. Wa dhi kawan, e ko wiyetee kon dhi kawan, wa usayya, e ko wiyetee kon usayya. Asaw Allah, ɓee ɗoo tato ɓe yeddi Allah wa rasulahu e Nelaaɗo makko on, Allah huɗu ɓe. Wa hadhihi, ɗii ɗoo piiji tati, ko wiyetee ko ri'il, e dhi kawn, e usayya, ko woni ɗii ɗoo tati, salasu qaba'il, ko gori tati min al arabi, jeyaaɗi e Arab, ko gori ni, ko inɗe leƴƴi. Wa annahu, no kanko Nelaaɗo kaala o maaki, la'ana Allah, Allah huɗi al yahuda, sabu honɗum, ittakhadhu, ɓe jogitike qubura anbiya'ihim, qaburuuji annabaaɓe maɓɓe, masajida, juulirɗe. Wa annahu, no Nelaaɗo la'ana o huɗi al mutashabbihina min ar-rijal, nandintinotooɓe ɓen immorde e worɓe ɓen, bin nisa'i, sonnaaɓe, maanaa worɓe nandintinotooɓe e rewɓe ka ɓornateeri e ka haala. Wal mutashabbihati, e sonnaaɓe nandintinotooɓe ɓen, minan nisa'i, immorde ka sonnaaɓe, nandintinotooɓe ɓen, bir rijali, ka worɓe, ka ɓornateeri e ka haala. Wa jami'u hadhihi al alfaz, denndanangal ɗii ɗoo konnguɗi fi sahih, hino ari e ko selli. Ba'duha, yoga e muɗum, fi sahih al Bukhari, no ari ka sahih al Bukhari, wa Muslim, e ka Muslim. Wa ba'duha, yoga e muɗum, fi ahadihima, hino ari ka sahih al Bukhari tun, maa ko sahih Muslim tun. Wa innama qasadatul ikhtisar, anndu ko faandora, bi maana ko raɓɓinɗinagol, bil isharati, sabu sappagol, ilayha, faade mum. Wa sa adkuru, aray mi janto, mu'azzimaha, bi maana mu'zimaha, ko ɓuri mawnude kon e muɗum, fi abwabiha, e nder dambuɗe muɗum ɗen, min hadal kitabi, immorde nde ɗo deftere, inchallahu ta'ala, si Allah towɗo muuyi jaɓi, inchallahu. Wallahu a'la wa a'lam. Yo Allah dande en jeyeede e ɓee ɗoo façonji huɗaaɓe fow, enen fow e mawɓe men ɓen e durriyaaji men ɗin haa kadi hattoyi. Amin. Wallahu a'la wa a'lam.